Huuwondire ɗen hakkunde julɓe ɓen. Telen ɗon, si gooto kala ndaari ko honno o wa'ani ɗimmooɓe makko ɓen, si tawi hara ko ndaarirgol kulol, hasbugol hoore muɗum, ndaara no Allaahu e Nelaaɗo on yamiri non, no julɓe ɓen haani wondirde non, jonnitindira haqqeeji, o ndaari no o woni e jonnitirde haqqeeji siɓɓe makko, ɗimmooɓe makko ɓe wondi ɓen, e ɓen no woni e jonnitirde mo haqqeeji non, o hutoto hoore makko goy. Ka haqiiqa, buy e meɗen no wakkilii ka dewe hakkunde men e Allah. Juulugol ngol, hoorugol ngol, mo heɓi feere hajjoygol, janngugol Alqur'aana ngol, ɗum ɗo e piiji goɗɗi goo yowondirɗi e ɗum ɗo, e buy no wakkili jantagol innde Allah e du'agol e juulugol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo yusamma al ibadat, ko dewe. Buy no waɗde, no waawi wonde hara goɗɗum no hawrondirde, goɗɗum kadi no woppude. Ɓay ko ko tawata no hawrondiri net, no Nelaaɗo waɗirno non, hara pineere maa nden ko ka batte pineere Nelaaɗo ko ɗon rewti. Woppondiraali hay nokku, wano annduɗen terenwal ngal, pineeje maggal on ko be aggo ka hoore raayewal si ko yo ngal yahu, ko wi'etee diina kon, si tawi ko yo Allah jaɓu, ko non wa'ata ko waɗɗaa kon e ko Nelaaɗo wannoo kon. Ko non ko Nelaaɗo wallini raayewal ngal. Sa faalaa yo golle maa ɗen hewtoy ka Allah o jaɓa ɗe, ko be ɗe aggo e hoore raayewal ngal Nelaaɗo wallini ngal, rewa ɗon net. Sa wi ɓayɗa no tourni an a taƴitay, a hawri e albalaawo. Ñande goo Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama mo jooɗode e sahaabaaɓe makko, o siifini ciifol njanol feewungol yetti. O siifi kadi ciifi goo ka senngo nano ngol ciifol, ka senngo ñaamo ngol ciifol, ciifi altondirɗi, turii turtiiɗi. Ka senngo nano maggol kadi o waɗiri wano non. O wi, "Ko honɗum ɗum ɗo firi?" Ɓe wi, "Ɗum ɗo ko Allah e Nelaaɗo tun anndi ko firi. Menen men anndaa ɗum ɗo, na men ingénieur, men anndaa o turo turtooɗo, na men moƴƴinooɓe laawi. Ɗum ɗo ko Allah e Nelaaɗo anndi ko ɗum ɗo firi." O wi'i, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilih." O wi ko ɗum ɗo, no, o addi aaya, Allah wi ko ɗum ɗo woni laawol an focciingol ngol, feewungol ngol, jokkee ngol. Wota laawi turiiɗi turtiiɗin accintin on, selin on ngol laawol ɗon. O wi'i ɗi laawi luttuɗi ɗo, wontirɗi ka senngo nano, senngo ñaamo ngol ciifol, e wontirɗi ka senngo nano. Ɗii ɗoo laawi, laawi ɗi koy laawoy, laawoy turii koy, turtii koy, alti, aali, alti, koy foppu makkoy. Kun bee hoore mun to ka kun hattoy ɗon, seytaaneeru no darii ton, no nodda, no inna, "Hee, aree ga, ko ga ɓuri raɓɓuɗude. Aree ga. Ɗoo, hey, ko taƴitugol. A reway ɗoo tun, hewtoyaa ka yaataa ton." On to yaataa. Ka yiite kan ko hono ɗum. Laaɗo maaki, "Man ajabahum qadhafuhu fin naari." Ɓen ɗon fow, ɗin laawi ɗon fow, wonɓe e noddude e majji ɓen, kala mo on tigi nooti, wonaa Paul, wonaa Pierre, mo o nooti o, ɓe bugoto mo ka nder yiite. Idan, Allah, an fewnoowo e laawol moƴƴungol ngol, laawol moƴƴungol ngol ko ngol Nelaaɗo e sahaabaaɓe muɗum e yimɓe moƴƴuɓe ɓen jokkunoo ngol, Allah waɗu men e ngol laawol ɗon. Allah ta men selngal ɗon. Ko ɗum o wi, "Tarakana ala mahajjatin bayda, layluha ka nahariha, la yazigu anha illa halikun." Nelaaɗo ko o faati o accu en e laawol public, laawol jalbungol, jemma maggol e ñalorma maggol a senndindirtaa. No jalbi tun, niwre alaa e maggol few, ngayka alaa, hay huunde alaa, a feggataako, a fallataako. Ngol niɓɓita, o wi, "Layluha ka nahariha." Jemma maggol no wa'i wa ñalorma maggol, hentagol. Ka dalilji, Ka anndugol wonde ko ɗo tigi Nelaaɗo rewno, ka Nelaaɗo rewno ɗon nawde ma ko argol yurno e nayi ne, ko honto de ɓe rewno? Mi tañini ko ɗo, ka ko ɗo. O wi ko selata ngol ɗon, accita ngol ɗon wo ko halkiiɗo. Allah dandu en ɗum. En torike Allah, yo Allah juulo e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yo juulo e ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo. Ɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo waɗi ko kelɗi. Ko ɓe haana jarnireede, ɓe du'ane, ɓe weltane, hara na yennugol ɓe, na aybingol ɓe, o na wowlugol ellaaji maɓɓe ɗin. Taw si en waaway waɗde feccere ko ɓe wanno, yeeyugol wonkiiji muɗum, yeeya jawle muɗum, yeeya ɓuttu mum e teddungal muɗum, doga, iwa e koɗooli mum fof, tawa na fii ɗaɓɓoygol jawdi, ko fii dandugol diina mum kan. Taw si en waɗay sifa ɗum, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si goɗɗo e meɗen waɗi sadaka beru fello Uhudi kaŋŋe, wonande annduɓe Madina ɓen, iɓe anndi fello Uhudi. Hay si ko yahooɓe hajju ɓen, ɓe taaka ton, ɓe naafirno menen taakuɓe ton ɓen, woti ƴette oto taaroɗaa ngo haa ronka. Hara on tigi mooɓindiri kaŋŋe, IR 18 ma 21, beru ngon, tulde beru ngon, hara no waɗata no. Ɗen anndi si kaŋŋe aduna Allah fof mooɓindiraama, waawata ko heɓaade wano ngon ɗon. Kono si no heɓotono, si goɗɗo e meɗen mooɓindirino kaŋŋe wano ngon, inni ɗum ɗo fof mi waɗi fi sabilillahi, o heɓata hay muddohun muudoore sahaaba ɓen ko ɓe wanno kon e golle ma e baraaji, hay feccere nden. Donc, eɗen haani ɓe du'anaade, eɗen haani ɓe weltanaade. Sabu na sa yi en annda ɗum ɗo ko Qur'aana, ɗum ɗo ko sunna, ɗum ɗo no selli, ɗum ɗo sella, ɗum no wela Allah, ɗum welata Allah, ko sabu sahaaba ɓen koy. Si taƴuno hakkunde maɓɓe ɗon, Nelaaɗo faati tun ɓe fof, mo ɓe jokki haaju muɗum. Ko honno wonayno ɗen enen? Reway ɓe leɗɗe, maa ko rewi wo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon, watti batteeji maɓɓe ɗin. Allah taw hara ɗen tawa e maɓɓe. Torki Allah, yo Allah waɗu nde jonde men ɗo jonde waɗande barki. Jonde nde o yaafoto bakkatu jooɗiiɓe e muɗum, ɓanta darajaaji maɓɓe ɗin, o winda ɓe naatooɓe aljanna. Amin. Haray en wi'i ko honno julɗo wondirta e musiɓɓe makko julɓe ɓen. No jeyaa e ko sharia on ardi kon fii mu'um, fii moƴƴingol hakkunde ɓiɓɓe Aadama ɓen, fii yo ɓe weldu, fii yo ɓe naɓudu, fii yo ɓe wallondir. So on yi'ii Allah subhanahu wa ta'ala o waɗi woɓɓe goo waasuɓe, o waɗi woɓɓe goo alɗuɓe, o waɗi woɓɓe goo selluɓe, o waɗi woɓɓe goo ñawɓe, o waɗi woɓɓe goo lamɓe, o waɗi woɓɓe goo laamaaɓe, o waɗi woɓɓe goo tedduɓe, o waɗi woɓɓe goo kurkotooɓe. Ɗum ɗo fof ko yo fii yo ndaaru en ko honno jogondirirten, ko honno alɗuɗo on jogorta baaso on, ko honno selluɗo on dankorta nawnuɗo on, ko honno lanɗo on yurmirte laamaaɗo on. E sabu na himo waawno waɗde en fow alɗuɓe, waɗa en fow selluɓe, waɗa en fow laamiiɓe, waɗa en fow marɓe. No gerdi malaykaaɓe ɓen non. On yiyata malaykaaɓe no mooɓondira en na jooni, jonindire juuɗe fii wallitoɗen kaariijo. Taa yo yi'a ɗum ka winndi. Gooto ƴuwanta ko ya o fotata o ena ko bappa an en ni, ɓeeɗo ko esiraaɓe an en, ɓeeɗo ko kaaw an en, ɓeeɗo ko ɗum ɗo. Mo bee no jokki haaju mum, yamiroore nden ɓe fof ko nokku gootum ɓe woni ƴettude yamiroore nden. Idan, ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam fii ka moƴƴingol hakkundeeji meɗen. O sifanike en wonde goɗɗo goo ñande goo fokkitii yaagol ndaara siɗɗo muɗum nawnuɗo, maa juuragol siɗɗo muɗum, afwan, wonaa nawnuɗo, juuragol tun siɗɗo muɗum. Mo weldunoo kono ɓe wayrindiri haa o inni ɓe kaari mi wayri yiide mo. Acci mi yaha mi hiwroyoo mo ka makko. O fokkitiri on annuyee. O yahi haa e laawol, Alla immini malaykaajo ko habboo mo ka laawol ɗon. Malaykaajo on formi formu neɗɗo, jooɗi habbii mo ɗon. O hewti ɓe hiwrondiri. O inni ko haa honto? O inni ɗo fokkiti ɗo e hoɗo kaari o. Honno umma e naɓude? Ko musiɗɗo an, ko musiɗɗo an no ton mo mi welduno. Musiɗɗo an mo mi welduno no ton ko on mi woni e yaade mi juuroyo. O wi, "Amin ni'matin tarubbuha?" O wi, "Ene ko moƴƴere nde o waɗanno ma faalaɗa yo nde ɓeydo?" Ɓay ɗon anndi no woodi ziyaraaji goo, aray goɗɗum no ɓaawo toon, Allah taw hara ziyara men on honno Europe ɗo hara na ɗum. Hara ko fii yo jiifaaji ɗin yo teddu. E yaade ka Alhaji Kaari en ɗo, ko honɗum waɗi? E mi yaade tun hiwroyooɓe, min wayri ɓe hiwraade. Immo ƴetta gerto kun e sariyaare ɗiɗi maaro, rondo nawnaare ñawndirteende ko fanndi o 15 millions. Aray na meɗen ari hiwragol on ɗo, ndaara si tanaale moɗon en wayrindiri haa on anndi menen min yiɗa on wayrude, mais hiɗon wela men. Awa haray meɗen neldi on ɗo, adda fo ñehal e ɗuma. Harano ɗo, kono ɗo no muusammi. Miɗo faala horde, kono miɗo faala yaade taw ɗo to mi ka labtaane, mi ndaara ko honɗum waɗimmi ɗo. Awa, ɓe naɓa to ɓen, "Ɗum ɗo ko be opération. Ko jeelu, ɗum ɗo ko fanndi ko 15 millions. Parce que be ɗum ɗa waɗe, be ɗum ɗo watte." Yi? E ɓe maaki wo ko opération. Yo no woodi ko seenorɗon. He, yo anndi ka meɗen fewndo ɗo. Menen ko hay ko ñaamete alaa toon. Hada jaa li ziyarati, lakin li ni'matin yarubbuha. Oɗo ari kono ko fii neema mo faala ɓeydude. Malaa'ikaajo lanndii mo, "Amin ni'matin tarubbuha indahu?" Ko neema mo faalɗaa yo ɓeydo ka makko ɗon? O wi, "O woye. Ko sabu Allah. Pet, meɗen weldiri fii Allah. Mi wayri mo yiɗi, miɗo faalaa mo yaade juuroo mo. Ko ɗum ɗon tun." Malaa'ikaajo winni, "Awa, miɗo weltine ko Allah imminimmi wonde o yaafike bakkatuuji maa ɗin. O yaafike bakkatuuji maa ɗin." Taw si hannde sifa ɗin ziyaraaji no woodi? Ɗi woodi, kono ɗi ɗuuɗaa. Ɗi woodi non. Nelaaɗo maaki, hadith sallallahu alayhi wa sallam, o maaki ko anndiroyton darngal ngal ɓattike ko piiji ɗiɗi ɓurata mettude heɓude. Piiji ɗiɗi haray hiɗi metti heɓude haa. O wi, "Dirhamu halalin wa sadiqun lillahi." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mbuuɗu ɗaɓɓiraaɗo no dagori, hara mik mak wo alaa e muɗum. Folto falta wo alaa e muɗum. On anndi, ɓay fewndo ɗo Allah waɗi, ko matière on woni ko hitti, ko jawdi ndin woni fow. Neɗɗo no wayi wo, no wayi si mo jogii jawdi, fii himo ɓawli, ma fii himo kaani, ma fii himo, ma geyngol makko alaa, ma hay si ko yette ɓeya ɓe to o yetta, awa, kono si yinama tun, e ko Alhaji kaari en ni, anndi ko ɓe darniri étage kaari joyi, kaari joyi. E, tana no yirta ɓe ni? Ha, ɓi no jogii goɗɗum. Haray si ko teddungal ngal ngal heɓike. Ko haray ko ni, e Alhaji, ine ɓe heɓa ka ɓe toolo, e ɗum anne, he, seede ga Alhaji, ono na ton wono ton, ko ka wono ton. Tawa si a windiri undugal, a masiri wowru, a tiniri ɓe haa jango tere, bismillahi rahmani rahim, ɓe wawata wiide bismillah, bismillahi rahmani rahim. Honɗum ɓe ɓannira ɗon? Tawa karamakooɓe goo, hunjiiɓe Qur'aana ɓen, ono wonana en da, ndaare gato ɗo we'itano en ɓen, onon ɗo, on ɗo, ɗo waawi wonande en ngo sengo ɗo. Haana ɓe teddineede ɓen, ɓe Allah teddini ɓen, ɓe Nelaaɗo maaki, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Ɓen ko be ɓe naɓe ka seraaji to, si ɓe fuɗɗike wonde, "He, deƴƴane en ɗo mone kadi, Alhaji en no maakude koy." Ko on zamanu enen Allah jarribi en fewndo ɗo wuuruɗen, ko zamanu ko teddinte wo, ko lanɗo on fii loyru ndun, e marɗo on fii ngel makko ngel, hay sa heɓata. Hay sa heɓata. E ɗe balɗe men yahi ɗo hiwroyagol fatunde yumma Alhaji Alsaydi Dalaba, yo Allah yurumɓe yaafooɓe. Tawi tigi on ko équipe on fof men yaadi e muɗum. Hino Alhaji Alpha Amadou en, e hino Alhaji Salimu Keñeko en, e hino Alhaji Julde CNDD en, e hino Alhaji Modi Lintata ko wonno tigi tigi ɓe kumaloɓe mi wonno mi tawa mi yi'ano ɗon ɓe nden ñande ko Alhaji Gerkeji. Mi yehi mi ittoy kooƴe Mamu, kono mbiɗa anndi piiji ɗin ko honno feƴƴirno toon. Hein? Tawi mi kadi miɗo yolliti nder toon, kono awa muraade ɗin tawi. Tawa ɗum ɗo mi piitu misal, ɓe fof ɓe teddini, ɓe fof ɓe anndini, ɓe teddini mi kam, mi yewti o taw fii an wolde taw si fii goɗɗo go wowle. Kono miɗo anndi karama ko ɓe woɓɓe gono toon, ɓe tawata la yaqilluna anni ilman. Ɓe jaasala ganndal kono ala ko, awa onon telen ɗo, onon ɗon on sonki goyi. Onon ɗon, si tawi Alhaji en no makkude ga men, alaa e nande. On zamanu woni ko fewndi ɗen. Idan, Nelaaɗo maaki ko sattoyta heɓoyde on tumaati, sallallahu alayhi wa sallam, ko heɓugol mbuuɗu dagiiɗo. Ay non tawaama jooni ɗi mbuuɗi ko ni ɗi hittiri, ko sattuno wo si ɗi sori tun, a anndata haa ɗum tawaɗaa tino. A wayray jooni, muraade no satti no wi'e, awa ko kaari no faala ƴamude jiwo kaari en, kono he, ɓe sattini wo ɗum gasata. Yaha ina, ko no feewi, ɗum ɗo ngeɓɓata ko fes. Nde wotere nana en, ɓe taƴi pera, ko nde pera, ko faɗɗi janngo. Min mi nano ɗum gasata. Gasata. Nebbam wujanooma toon, kala ka jokke ka sattuno toon fof, nebbam wujanooma. Ndaarugol ko ndi jawdi woni, yani, importance e yimɓe ɓen kon fewndo ɗo, ko ndi teddi kon, ko ndi waawi regilde piiji ɗin heƴa, heƴa. Ɗum defi yimɓe ɓen jooni mo bee no mooɓirde, no mooɓiri wo. Ella on, ko si heɓaaki. An ko honno joɗɗi ma haa jooni a heɓaali hay huunde? A jooɗi Europe ɗo, duuɓi 5 an a ɗumanaaki, a darnaali, a waɗaali ɗum, a waɗaali ɗum ɗo. Ko ɗum a wonɗa e waɗde? He ga piiji ɗin no jillondiri ga, ɗaɓɓereeji ɗin mbuyno ga. An kadi a wata waɗde ko yimɓe fof woni e waɗde kon. An ko honno ɓurɗa yimɓe ɓen fof? Onon fof de watti hoore mon Abbasiyuɓe. Awa, on yiyay ɗon. An ɓayna jawdi arɗa ɗaɓɓugol. Ñande goo meɗen wadda, hari on tumaati mi gaynaali janngugol. Mbeɗa ari meɗen jooɗi ka butiki Alhaji Mamadou e ɓeɓe Mamu. Awa, no yewtere noon fii ko harmi e ko dagi, goɗɗo wi ɗon, "Hey, menen ko harmi kon, si tawi on heɓi ɗum buy, addane men." Wallahi. Ka hunduko makko ka nowru an ɗo. Onon, na tun ka marché onon e wigol ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no dagi. Onon na jawdi faala ɗon. Menen ko harmi ton heɓi ɗum buy, addane men. Ɗum no muusi. Idan, Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, ka sakkitode darngal haray mbuuɗu heɓorɗo no laaɓori haray, laaɓiri haray no mettiri. Ko ɗum o anndi, so ndaari jooni heeferɓe ɓen, ɓay ɓe anndi pellet no jeyaa e ko waddata Allah e julɓe ɓen kon piiji ɗiɗi. Hiɓe anndi ɗum ɗon, si julɓe ɓen waɗi ɗum, haray kamɓe Allah ɓe haɓi. Ñaamugol riba e waɗugol zina. Ɓe anndi ɗum ɗo, hay si a yaray ndiyan, ɗum ɗo wattorte nder ton. Ɓe créé laawi, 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 laawi fii ka riba heɓora. Tawa hannde kadi no wel ma wo, no mettu ma wo, ko bee riba on tawe. Ɓe waɗi taw, ɓe centralise piiji ɗin fof ka banque. Piiji ɗin fof, so a ɗumanto ko bee rewoya ka banque. Banque on no waɗi ko si mbuuɗu naati ɗon ko fanɗi wo, hay so naati jooni o yaltiroyɗa, tawa riba naati e makko, tawa o wujike riba nde mo yaltoya. Ɓeyni c'est très bien, ɗo en tappiɓe tappande goo. Ɗimmum ɗum zina on. Ɓe inni, rewɓe ɓe ɓornagol, ɓornateri timmuɗi. A, moddo on ko yon tigi, yo yaltinti ɓanndu ndun. Ɓe addi nebbe, produit ji, si a ɓawluno, si ko ɗum, ko ɓaleyagal ngal wanno haɗi yimɓe ɓen yiɗe. Jooni no, min wallete wojja joyi. On tumaati hayniiɗo ma o inna ko pooreere ni. Debbo ko daneejo. Ko honɗum haa ɓe moƴƴina produit ji kadi ɓawlinooji? Kamɓe kadi, kamɓe daneeɓe ɓen, kamɓe kadi ɓe ɓawla. Ɓe waawno ɗum kadi ka. E bawgal Allah no waawno. Yehi haa ɓe inni, a ɓay jiwo on haray no huli taw waɗu ko boni, haa o ƴetta reedu inne ɓiɗɗo kaari on reedi fattu. Ɓiɗɗo almaami on, awa goɗɗum waɗi. Ɓe inni jiwo ko ɗum hulɗaane, o inni ɗum, mi susta ɗum, haray mi hersini mawɓe amen. Ɓe inni deƴƴino. Menen min wallete ɗo, min jonne ɗo goɗɗum. Jokka haaju maaɗa, mo gorko mo yiɗa o jonna hoore maaɗa. Kono a ƴettata reedu, problème ala. Ne, no waawi mi wallude ɗum. A walle lan, awa problème ala. Ɓe inni hino comprimé, e hino pikirji, hino kapoti, hino appareil, hino ɗum ɗo, hino ɗum ɗa. Jokku. On tigi jokka ɗum, jemma, ñalorma, bimbi e kikel. Ɓe inni, a non, si a hersino jooni fii moodi ma jomboyima, kanko mo faala ƴiiƴan, harana hirsugol gertogal, jooni ɗum kadi no woodi ko min wallire, no woodi plan no waɗirta toon, ɗumanɗa tun ko wojji yaltoya tun, inni, hee, ndaarale o ko jiwo. Woɓɓe nan, a, mi sikkuno o bonnuno reedu. Ɗum kadi ɓe moƴƴini, no woodi. No woodi, kono nduugu sali njofooji goo. Ay, ɗumantinno inna, he, ndaaraale ɓen hutino tun o jiwo, kono mi taw ko tedduɗo. Et puis, a rondaaki moƴƴa, a tawa e tedda. Jooni, almuhim, ɓe etori ko mi faalaa wiide kon. Jooni ɓe inni sonnaaɓe wonaa ɓe sunnine. Sonnaajo mo sunninaaka, welaa heññude joge. Haarataa gorko mukk. Sa yii hannde fii sunningol sonnaajo tun, ɗum no naɓe haa yottii o Nations Unies. Tawa ɗum no débatté, ɓuri ko bombe atomique wona e débatteede fii muuɗum. Tawa yimɓe no waree, yimɓe guluuji 200 e goɗɗum wonki. Neɗɗo gooto no wara ɓen ɗon, tawa ɗum Nations Unies no jooɗi no fanki ɓuuɗe, Union Européenne no jooɗi no fanki ɓuuɗe. Ɗum débatataake, sonkataake, wowlataake, wiyataake ɗum ko crime non, ɗum wiyataake ko loi no condamné ɗum. Wiya ko ƴettugol ɓi jiwu muuɗum yaha sunnina kun. Non, ko crime non contre humanitaire. Non, ɗum ko huunde kaari. Non, ɗum ko ɓe on tigi sokke duuɓi haa saba kaari. Min wara'il umuri umurun. No woodi ko woni ɓaawo ton. Ko siyasa, fasada ma indi, uhawil an yafsuda ma indaka. Min ko woni ka an kon boni, ko yo mi etto jooni an kadi ko woni ka ma kon yo bonu. Kamɓe ɓe woni mummunteeji, ɓe woni daabeeji, ɓe iwti e wonde ɓiɓɓe Aadama, ko no mummunteeji ɗi wuuriri non ɓe wuuriri, ɓe wi mariage pour tous, woni ko bareeru faala on tigi jombude, woni ko ñaariiru, woni ko kulluuru, woni ko woni o. Donc enen kadi bee ɗum wona. Honɗum defi ɓe ɗum kamɓe, rewɓe ɓen feeti, ɓe heññataake jogay. Donc enen kadi ko bee ɗum waɗa. Ɓay ko kamɓe woni en e tamude. Man la yamliku qutahu la yamliku qararahu. Idan, jooni non ɗum ɗon en yii hannde ko honto fewndi affaire zina on. Hari law, si innama goɗɗo jiwo no heɓi fattu e misiide nokku kaari. Ɗum ko tindinteeɗum inni. E nduya suudu ka debbo, ka jiwo fattujo on, ka jiwo on heɓuno fattu ɗon, haray fof anndi, woni alam. No hay sa inni ka étage ka alaaji kaari on bambeto, masala. Kono hannde, suudu ka fattujo heɓaaki, ɗum no fanɗi. Ma reedu bonnaaka. Hannde debbo ƴetteteeɗo tawa hari haa hannde o yiidaali e gorko janano. Ha, ɗum arsike no, arsike rewata laawol go sakko fotta e gaño kono. Ɓe laafi. Almimi ka raɓɓiɗi toon, ɓe waɗi ɓe wi zina on ɗum na problème non. Yo rewɓe yo ɓorto. Rewɓe ɓorti darori ni. Hein? Ɓorti haa lutti, yani ko tawata si a yurnike gokku tun ni, ko lutti kon a yi'e. Fof feeti hannde kadi. Jooni ɓe anndi ɗin ɗon ɗiɗi bonnay ɗum. Nela sallallahu alaihi wasallam maaki ko mette heɓude kon ɗimmun ɗum si tawi yawmal qiyama ɓattike, ko heɓugol giɗo, hara ko yiɗindirɗo wo ko fii Allah. Hiɗen anndi Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Sab'atun yudhilluhumullahu tahta dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu." Al hadith muttafaq ala sihhatihi. Fa bada'a bi imamin adili. Wa dhakara min as-sab'ati wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi waftaraqa alayhi. No jeyaa e njeeɗiɗooɓe ɓe Allah ɗuwoyta e ɗowdi danki makko kin ñande ɗowdi alaa sinaa ndin ɗon ɗowdi. Ɗum ko yawmal qiyama. Anndite no yawmal qiyama no wondi e satteende goy. Sabu na ngeenaange no scientifique ɓe ɓen no ɓe wiiri ni ko hotta ɗum fenaande no nder ton nden anndi na goonga. Ɓe inni hakkunde leydi ndin, par rapport hakkunde leydi ndin e naange ngen, kan no woni ɗon ni fewndo ɗo distance wonɗo e hakkunde, on ɓey ko 150 millions kilomètres ka. Na goonga maɓɓe nan, ɓe fene. Ɓe hotti non. No wayi o, no wayi no woɗɗi. Ɓe letti no woɗɗi ka. Kono ara e nokkeeli goo, nge wara yimɓe ɓen. E hoore kadi ɗaggal no waɗa ɗo, fii ko filtira naange ngen, chaleur on, hara ko wuli tigi tigi kon ko ton saggata, hara ko ko hawri kon arata ley ga. No ngal ɗaggal ɗo ɓe faala tufande. Kamɓe isinji maɓɓe, curkiji maɓɓe, piiji gorokaraaji maɓɓe. Ñande ngal tufi, o en fof peeñi. On tumaati, tawa climatiseur gaynata. Almuhim, no nge woɗɗiri ni, no nge sonjiri ni, si tawi woni nge wuli kadi. Nelaaɗo no maaki wonde yawmal qiyama nge aray hara hakkunde ko'e ɗen, ko'e yimɓe ɓen e magge ko milji 3. Milji 3 yona kilo 6. Ko kilo 5 e seeɗa. On tumaati ngaandi yimɓe ɓen a yi'ay no fata. Wano wureere si waɗaama e hoore gaz, ma hara ko e hoore yiite wulnge, no fatirta ni paƴƴa paƴƴanno, taway ngaandi yimɓe ɓen no fatira wano non. Nguleendi ndin no ƴaara e yimɓe ɓen, a sikkay mo tankowal ndiyan hibba e hoore muuɗum. Bal no ari no waɗi diidere. Woɓɓe goo tawa diidere nden no hewti ka koppi, woɓɓe ka keeci, woɓɓe ka wuddu, woɓɓe ka ɓernde, woɓɓe ka balaaje, woɓɓe hara no fura. Nguleendi. Wa rabbil Kaaba sayakun. Mi woondiri Allah ɗum waɗay. Na wonde makko ko feƴƴi de. Waɗay. Ɓay ko Nela sallallahu alaihi wasallam tigi maaki. Anndu noon, fa kullu ma huwa atin qarib. Kala ko saata hewta e ñande goo, ñalaande ɓe inni ko woɗɗunde e woodi, kono nde hewtata alaa. Si hewtoyi ɗon nden ñande, on sonja nden tampere ɗon, alaa ka doga ɗum waɗa. Inna jooni mi yahu ɗo, mi yahu Europe, no gasa ɗum fewndo no ɓunni, alaa. Yo mi yahu mi soroya ka ley ponɗa ɗon no ɓunni, alaa. Nden ñande o wi, "La dhilla illa dhilluhu." Ɗowdi alaa hay nokku so wonaa ɗowdi arshi makko on. Ko wubbuɗo o yahata ɗon soroya. O ɗon no ayna nden ñande. Ɗon anndi goy, se ndaari wonde e nokkeeli goo ko wuli o, ko wuli. Taway no woodi woɓɓe waɗnaaɓe turbine, taway ɓen ɗon kamɓe ɗon, ka ɓe woni ɗon aray wula. Kono yalli ko won ɗo o wubbata hewta ɗon, a taway cokkooji ɗin no cakkiti gaanin ga tawa. Fogita ɗum, "Hee, ufati. Allez-y." Ton kadi non no woodi aljabbarun. Idan no jeyaa e ɗuwoyteeɓe ɗon ɓen nden ñande hara ɓe heɓata problème few e fii ngen naange ɗon e sonja muuɗum. Nelaaɗo maaki, worɓe ɗiɗo yiɗindirɓe fii Allah. Tawa ko fii Allah ɓe mooɓondirta, ko fii Allah kadi ɓe sertirta. Ka ɓe tummbondiri wo ko fii Allah tummbindiri ɓe. Imma ko janngugol, maa ko waajondirgol, maa ko yewtugol konnguɗi moƴƴi, yamondirgol ko moƴƴi, haɗondira ko boni, wasiyondirgol muñal, wasiyondirgol kulol Allah. Tawa ko ɗum ɗon, e si tawi goɗɗo no mari goɗɗum, Ɓuri oya o wallito. Ella alaa, dal maaki tahaadu tahaabu. Kono ko fii Allah, ko ɗum ɗon woni fondation giggol ngol hakkunde maɓɓe. Ko ɗum kadi si ko sonnaaɓe ɗiɗo yiɗindiri wano non. Tawi hara ko sonnaaɓe ɗiɗo kadi yiɗindiri wano non, ngol giggol ɗon kadi ella alaa e muɗum. Kono noon sonnaajo janano e gorko janano wi'ugol, "A, meɗen yiɗindiri fii Allah." Wano e association ji goo, l'AMG. No, ko seer an ni. No, men o meɗen weldi, ha? Kono noon ko fii Allah men weldiri. Ɗum no yaha wonde haa waylitoyo. Idan, haray ko honno julɓe ɓen haani wonirde? Ndaare almujtama'u almadani. No waawi, no woodi ka ƴettete mise. No woodi ka ƴettete mise e jama Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ko honno ɓee ɗoo ɓe wuurirno hakkunde maɓɓe? Ndaare ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feri iwdi e ɓe ferɓe ɓen Makka ari Madina, ɓe Madina ɓe wernii ɓe. Hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam akha baynahum. Nelaaɗo wanno ɓe siɓɓe, inni kaari an e kaari ko on siɓɓe, kaari an e kaari ko on siɓɓe, kaari an e kaari ko on siɓɓe, hakkunde Muhaajiriina e Ansaar. Ɗen anndi Saad ibn Rabi, kañum e hombo Abdurrahman ibn Awf, ko kamɓe siɗɗindiranoo. Kono ko honɗum oya wi'inoo mo? Taakanjo on wi'i koɗo on, o wi'i, "Miɗo mari rewɓe ɗiɗo. Jooni mi faala yaa ndaaru e maɓɓe ɓuranɗo ma wo, tuggaa hondu innaa ko o ɓuranimmi. Mi accita mo, o eddino, si edda timmi, jombaa mo." O wi'aali tun jooni mi jonnete goɗɗo. Ɗo anndi si ko yette ɓe yaɓɓe, ɓe inna jooni miɗo jogii ɗo, mi jogii rewɓe ɗo, kono jooni mi ndaarante ɗon goɗɗo goo. Mo o ɓuri añude on, ɓurɗo kaanude on, awa o wi'a, "A jooni haray, oo ɗoo mi accitii mo, haray jooni o ɗumantinnoto." A anndi yette goɗɗo goojo ƴettuno ɗo, neeɓaali goy, rewɓe njowo. Awa, musiɓɓe makko ɓen non jokki mo inni, "Bi accitaa goɗɗo." Parce que njowaɓo on ko e zina wonɗaa e waɗde. O haɓɓitaaki non accitu, ko honɗum o wi, honɗum o waɗi? Ɓe ara, ɓe haaldi jooɗagol non fii ñaawugol mo. O anndi ɗum, o yeɗi rewɓe, o inni gooto e mon fof paro haa moƴƴa. Waɗa maquillage, waɗa kale, waɗa ligne, waɗa ko mari kon fop. On fop aroyon on tumaati, gooto gooto jooɗoɗon yeeso amen. Ɓe fof ɓe waɗoyi ɗum, ɓe jooɗi. O wi, "Ene, julɓe Allah, onon, ko hombo wakkilɗon ɗo accitugol si ko onon?" Ɓe immori gooto gooto. Ɓe tawi ɗum ɗo, ɓe tawi ɗum ɗo, ɓe hippata, ɓe gaynata. Idan, kono oɗa o wi'i, "Ndaaru ɓuranɗo ma wo an suɓoɗaa, an ɓuranɗo ma wo mi accita e on ɗon, so eddinike edda on timmi, a jombay mo. Miɗo mari jawdi, miɗo jeyaa e ɓurɓe jogaade jawdi Madina ɗo, jawdi an ndi mi waɗi ndi pecce ɗiɗi, fotayɗe ter, 50%, 50%. An feccere, min feccere. Ko Allah hawti en, ko Allah kafi en." Taw si hannde no woodi wawɗo waɗde sifa ɗum? Idan, kono ko honɗum oya kañ kadi jaabi Abdurrahman bin Awf, o inni, "Yo Allah waɗu barki e ɓeynguure maa nde, yo Allah ɓoynu giggol hakkunde mooɗon, hokkora on zurriya wuro waɗa barki. Allah waɗu barki e jawdi maa ndi. Haray ko mi faalaa ko yaa tindinan kon to maakiti on woni. Min ko mi njulaajo, min si mi hewtii ka maakiti on woni ɗon, mi heɓii ɗon pilaasi on, min haray ko lutti kon accidan e muuɗum." O holloyi mo maakiti on, no gasa o walli mo haa o heɓi place. Kono ɗen anndi, ɓaawo ɗum seeɗa, hari o woni e milliardaire ɓe ɓen on tumaati. Tawi ko wonno yeeso makko ko Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Idan, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, hadis mo hunjiɗen en fof, ɓurɗo fanɗude men e duuɓi no hunjii mo. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Hombo e men woni e gollitirde on hadisi haa o fon? Allah wi, "Idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Ndaare, Alqur'an no inni, si goɗɗo waɗaniima bone, addaniima bone, waɗiima ko boni, an ya a duñitir bone on, ya a yottor bone on moƴƴere, haa hara a senndindiraali hakkunde giɗo ma e gaño ma fii duñitirgol bone on moƴƴere. Hay gaño ma on, si o waɗiima ko boni, ko ya wattan mo ko moƴƴi. E ɓe inni, Alhasan ibnu Ali radiyallahu ta'ala anhuma, ñande goo, goɗɗo fottuno e goɗɗo bonɗo needi. O yenni mo, yenni mo, yenni mo. Aybini mo, wooɗi mo ko faala. Ɓe yaara seeɗa, seeɗa, seeɗa. O wiya mo, inna mo, "Naam. An ko a duula?" "Naam." "An ko a guddo?" "Naam." "An a beɗɗa?" "Naam." "An ko a ni e ni e ni?" "Naam." Ɓe yehi, ɓe yehi, ɓe yehi haa Alhasan hayni yimɓe, o anndi ɓee ɗoo ko e yiɓɓe makko jeya. O dari, o inni, "Ko mi faala, ko ellaaji wonɗi e an ɗi annduɗaa ɗin ko seeɗa ni. Ɗi a anndaa ɗin ko ɗin ɓuri ɗuuɗude. Jooni faala ya wowluɗo kala ko faalaaɗo haa ɓernde maa nden ɓutta." On tumaati deƴƴa, yahen. Si ɓeeɗa nani ko wonɗa e wowlude ko, miɗo hulita ɓe wowle konnguɗi, tawa a heɓay metteeɗe e majji, haray wonno mi heɓay bakkaatu. Hombo e men hannde wakkili ɗum? On tumaati o inni, "Wallahi inni ashhadu annaka ibnu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Seedike wonde an ko a ɓiɗɗo Nelaaɗo. Ani ko taniraawo Nelaaɗo. Tigi, tigi, tigi on sifa ɗii ɗoo jikkuuji, ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tun anndiranoo ɗi. Nelaaɗo tun goɗɗo arayno nannga ɗum daande dolokke pooɗa. Ɓiƴa haa inna, "Atini min mali llahi alladhi ataka. Wal malu laysa min mali abika wala min mali ummika." Fa aqul, "Lakin arsilni." Neɗɗo iwruno ka fulawa, ko heewi kon hoɗugol e fulawa, njanɗa toon, nawya toon. C'est pas la peine, hein? Moƴƴa few, ko wiyetee pinal kan, ɗum haray on tigi waynondiri e mum. On aroyi, o wi, "Hey, ko a Nelaaɗo." O nangi Nelaaɗo daande lokke nden, o ɓoyli. O wi, "Jonnan jawdi Allah ndin, ndi Allah halfin ma ndin. Wonaa jawdi ma, wonaa jawdi neene ma, wonaa jawdi baaba ma. Jonnan ndi." O pooɗi daande dolokke nden, haa daande dolokke nden waɗi batte e daande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sahaaba ɓen hawti, faala ñaamirde mo wa ñiiri. O inni, "Accee ɗon." O inni, "Arsilni." Yani, acci tan kono taw non mi heɓa non ɓentita foofaango. Ɓentita tuuta mi jaabo ma ko lanndiɗaa ko. O acciti mo. O inni, "Ko goonga ma, wonaa jawdi an, wonaa jawdi neene an, wonaa jawdi baaba an. Ko jawdi miskinɓe." O noddi ɗon kisa halfinaaɗo ɗum on, o inni, "Yaa waɗanaa mo gelooɗi ɗiɗi ɗiɗi, ɗi rondo haa ɗi suƴo. Womba waɗanaa mo ngawri haa mba suƴo. Womba waɗanaa mo tamaro haa mba suƴo." Chef de l'État jo hannde, hombo waawi ɗum? Ɓay onon ga ko Europe ko, ani onon lamɓe ɓen no moƴƴi, no gasa, mo ɓe waawi waɗde sifa ɗum. Amma men Afrique to, si ɗum waɗaama, ko geyngol on ɗon ngol fof fayre yiitataake. Ko aset ɗaɓɓite lanngawol makko ngol fof, ɓen non fof ko luttoyooɓe, awa, ko luttoyooɓe ka maison centrale. Idan no woodi ka ƴetten namadij Fii no julɓe ɓen haani wonirde, an julɗo, hakkunde ma e julɗo on, haqqeeji no woodi hakkunde mooɗon. Nelaaɗo maaki, si a fotti e makko, a hentinanii mo yeeso maa ngon, ɗum wonanii ma sadaka. Tabassumuka ala wajhi akhika sadaka. Jaka goɗɗo on miskiino, mo waawi waɗde sadaka ka. A fottugol e siɗɗo ma, hentinaa mo yeeso, moosanaa mo. Jaaraama dey, e tanaa laa e ma, mi wayri mayde, kono marsude seeɗa, kono a tampa. Hara a wi'aali tun kadi ko mo annduɗaa ma, annduɗo ma tun. Ñande goo mi fotti e goɗɗo, o anndaa lan, mi anndaa mo. Tawi neeɓaali foti ko mi yahi Lagine. Fotti mi hiwri mo moƴƴi non. Way wasi miɗo anndi mo. Tanaa laa e ma kori a tampa, ɓeyngu ma no e jam. Naalaa toon fof kodi ɓanndu, kan ɓanndu no ɓutti. Mi hiwri mo ɗon haa. Tawi nandi o wutaaɗo on tumaati. Mi feƴƴi. O yeƴƴiti. Miɗo leppito, o yeƴƴito, waɗi yaha yiltito, yeƴƴito, yeƴƴito haa o embo yanode ka foosewol. O yeƴƴiti, o tawi, o dogi, o ari, o hewtii mi. On jaaraama. On hiwrike lan haa hannde goɗɗo hiwrora Allah ni. Hiɗon anndi mi, min ni mi anndaa ma de. Min ni kono ko feeñani mi ko a julɗo. Haa hannde hari goɗɗo hiwrora Allah ni. Sinaara mo mi anndi. Amba o weli lan. Ene, ɗen jogi numéro téléphone. Min ni la jogi numéro téléphone. Ko honto goɗɗo min na ɗum fof mi hiwror ma. Ko mi hiwror ma ko a julɗo. Neɗɗo no haani si fotti e julɗo siɗɗo muɗum, ko wuddi wo, ko wuddi yo hiwro mo hiwraango moƴƴo, o hentina mo yeeso makko, o moosana mo. On, haa jooni meɗen anndi koye naande ma relation mum taƴaali hakkunde amen, kono tigi on ari mo wayi wa yette ɓe yaaɓe ɓen. Kono Allah fewni o moƴƴini mo hannde ko jeyaaɗo e taalibaaɓe am ɓattondiraaɓe o jeyaa. Hono ari, o jala yaa oron ko o inna hiwraango moƴƴo jaka no itta goɗɗo e, no sukkita goɗɗo o henken. Idan no jeyaa e haqqeeji siɗɗo ma on, sa fotti e makko, hentinan mo yeeso ngo, moosanaa mo, hiwroɗaa mo. Eɗen anndi en janngino hanki hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu, wa lan tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum." Laaɗo maaki en naata aljanna, wallahi, haa gomɗinen. Wallahi, en gomɗinta haa yiɗindiren. O yo ŋaketa mi tindina on coora hon so on waɗi ko on yiɗi, hara on yiɗindiray. Ɓeyni tindin men. O wi saakite hiwran on hakkunde mooɗon. O fottuɗaa hiwre makko, "Salamu aleykum." Kono jooni no heewi e yimɓe, no heewi e sukaaɓe jooni, si a fotti e on tigi taw, o ndaare taw dow haa ley, o ndaara si tawi ko doloke mo o ño'ani lislaam on, mo faami oɗo ko oɗo doloke lislaam on. So tawi a ɓorni on ɗon, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." So tawi no ɓurdi seeɗa, yani mesure o no ɓurdi seeɗa, kanko no doloke mo o ño'i on, o wi ko oɗo lislaam, tawi mo buusano ma seeɗa, ma mo tenta ma seeɗa, wakkili ɓe innan jaarama. Ɓe wakkilaaki, ɓe rewa feƴƴa. Ko hawni kon, ɗum na hakkunde men tun woni. Arabuɓe jannginɓe men ɓen. Min, mi woni duuɓi 16 e tele lebbi wa nayi. Madinatul Munawwara, ko janngugol mi yewti. E karamokooɓe wonɓe ka nder jaami'a ɗon ɓe, mo mi anndaa alaa, mo anndaa lan kadi alaa. Kono wa Rabbil Kaaba, mi fottay e ustaasjo jannginɗo lan ko duumi. Min, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Waɗa wutoro makko, o wiya. O tanƴino, tentini si koye suumaye, o tanƴino haray ko toragol ma, "Ustaas, karamoko en, wallahi, fewndo ɗo muraaɗi no ɗum anndi lan wonde ɓeynguure, ko ɗum a," mi anndi ɓe felni senngo goo, kono ko ɓaleeɓe ɓen e yimɓe miskin ɓen kadi ko jokki ɓe kon no toro tun, no soodira juuɗe, no adda kaydi penaale, mi jogii ɓiɓɓe asaba kaari, ɓeyngu an no nawni, mo jibiniriɗaa, mo yaariɗaa, mo ƴawriɗaa, men suudu men no sumi to Afrique to, miɗo faalaa lekkol, miɗo faalaa juulirde. Ɗin piiji ɓe jokkaama e ɗin haa tawi tigi on woɓɓe maɓɓe lan ni fermaade few. Ñande goo, mi hawrode goɗɗo, miɗo yaara juulgol ka juulirde. No wi'e Cheikh Yahya Al Yahyawi. Ngata jannguɓe l'islam, jannguɓe jami islami ɗo buy no anndi. Tawi e himo toɗɗa tun waɗa amid shuni tullab. Hari khidmatu sunna o woni. Mi hewti mo e suumayee, mi hewti ɓe fana. Yago ka juulirde, fewndo ka imprimerie on woni ɗum. Mi hewti mi, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ndaari mi, fanki bude. Mi feƴƴi. Min ɗo ko mi neɗɗo fiɓinooɗo, neɗɗo wonɗo sengoojo mo tigon komoojo, ka raɓɓini to. Parce que mi yiɗa, mi ala, mi wata melekete yagal, mi wata wadde relation, mi yata ka goɗɗo, min haaju an toon officiel, si nama yahane kaydi ɗa, l'école ɓe fof yahan ɗon kaydi, mi yahana. So wona ɗum mi yahan tan, haaju an officiel on tun. Ɓay mi won ɗon duuɓi 4, mi annda hari on tumati ko Amidou Chountula ɓen woni. Mi ari miɗo lanndo ɓe ni, mi ko hikka annda min ni ko duuɓi 4 mi won ɗo. Ɓe ni mi duuɓi 4 annda ko Amidou on woni, min ni mi ala haaju ga. Almuhim, mi feƴƴi. Mi yahi jaka, o wattano yila, o wattano yila yam. Mi yahi min juuloy. Wonoy ɗon fayda ko ɓuri hitaande. Bal ko ɓadi duuɓi 2. Mi ƴetta noon, hano tomati ko marhala jami'a mani wadde. Mi ƴetta magister. Mi ari noon mi hoɗi e quartier, tawi nden juulirde on ko, juulirde ko kanko nde innta ko e Masjid Yahya Al Yahyawi. Wimo ara ɗon waɗa ɗon darsuji. O ara mi heɗo darsu, mi heɗi darsu makko on tout. Min ɗo yimmi o anditinmi. O gayni darsu on, mi fokkiti mi jiɗi paɗe nen tun, o dogi o jokkitinmi. O ari o salmininmi, o inni, "Ya akhi, jazakallah khair. Kayfa haluk?" To mi yahi bilad. Inni, "Ana min Guinea Conakry." "Ay, taskun huna?" Mi inni, "Naam, ana askun huna ma ailati." On tuma o inni, "Atadhakkar annani dhata marra, yani, sallamani ahadul afariqa, wa lam arudda alayhi salam. Kana fi Ramadan qabla sanatayn taqriban, wa yushbihuka kathiran jiddan." Min laysa shaba, innama huwa huwa. Nanda ko kanko tigi ni. O keecimi, o lunnimi, ko neɗɗo jaka moƴƴo haa feƴƴiti. Ɓurɗo moƴƴude ɓen ton fof fayda, o inni hee. O inni, "Wallahi, min tampinama kori. Ka cuuɗi amen, ka otooje, ka juulirde, ka darsu, ka biro. Yimɓe no moƴƴini tun kaydiji goɗɗi ko gonga, goɗɗi ko fenaande, ko walle tun, walle, walle, walle. Wallahi, miɗo sikka, min haɗa naw ya." Min ni, "Naam." Min ni, "Akhta'ta anta. Walau kana min hadha an-naw'i, yajibu alayka an tarudda salam wa taqul ma indaka shay." Min, hay si ko ɓen ɗon torotooɓe, hay si ko ɓen on a falji, hiɗa haani ruttugol salminaangon inna on tigi, goɗɗum fewndaaki. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Almuhim, ka raɓɓiɗi toon, salmingol siɗɗo ma on, ɗum ko haqqeeji makko wondi e hoore ma. Nootagol noddaandu, so noddiima ko dagi, bakkaatu alaa, ko e haqqe wonɗo e hoore ma. Wallitagol mo haaju, mo gaynata, o ɗaɓɓir ma, ko e haqqe makko wonɗo e hoore ma. Si o nawni, a juuragol mo, ko e haqqe wonɗo e hoore ma. Si o maayi, a ɗowtugol mo haa ka o wattintee ɗon, ko e haqqeeji makko wonɗi e hoore ma. A yiɗangol mo ko yiɗanɗaa hoore ma, ko e haqqeeji makko wonɗi e hoore ma. A jogitagol boneeji ma ɗin fop, ɗenngal ma ngal ba, gite ma ɗen, noppi ma ɗin, tere ma ɗen fuu, kala ka lorra hun iwrata telen ma. Jogoɗaa kun haa satta ken hara kun hewtaali siɗɗo ma julɗo, ko huunde farliinde e hoore ma. Sabu na sen reenaaki, ko wonde nge gollude ko fop, no waawi wonɗo e joogude haa gayna wayla e basagaare. Ɓay on faamirta non woɓɓe goo, no waawi wa si tawi jooni fiifaaru udditiraama ley. Ndu udditaama ley, innaama ya loowu ndu haa ndu heewa. Se reenaaki golleeji men buy ko non ɗi woni e yaarude. Ko ka si'ata wonɗen e siiwude. Honɗum waɗi? Ndaare Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ñande goo no lanndi fii yummiraawo faatiiɗo. Nelaaɗo maaki, ko honɗum annduɗon e ɓee yummiraaɓe faatiiɓe? Ɓe inni, "Kanat tasumu nahara wa taqumu layla." Ñalorma on o juula e hoore no ñalorma on, o juula jemma. O waala e juulude, o ñalla e hoorude. He, ɗum naa ko weli fii koy. Nelaaɗo maaki, naam. Kayfa kana baynaha wa bayna jiraniha? Ɓe inni, kanat tu'dhi jiranaha. Ɓe inni, he, hari himo lorrayno non kawtal makko ngal. Hari himo lorrayno kawtal makko ngal. Ɓe wowlaali ɗo ko lorra honɗum. No gasa o yennayno ɓe, no gasa o sonkayno, hara ɓe ɗaana, heɓata ka ɓe ɗaano. No gasa ko paykoy makko koy yahayno tampina ɓe. No gasa o hibbayno tuundi ka ɗate maɓɓe. No gasa o ño'ayno ɓe. No gasa o waddidano ɓe yimɓe. No gasa o fenayno hoore maɓɓe. No gasa, no gasa. Almuhim, himo lorruno kawtal makko ngal. Honno Nelaaɗo jaabi? Laaɗo maaki, "Hiya finnar, hiya finnar, hiya finnar," laabi tati. Ka. Laaɗo maakaali o naatoya yiite. Ko Laaɗo maaki, "Himo ka nder yiite." Hiya finnar. Himo ka nder yiite. Himo ka nder yiite laabi tati. Julde makko nden jemma haɗaali mo naatugol yiite. Hoorugol makko ngol ñalorma haɗaali mo naatugol yiite. Fii honɗum? Woɗeteeɗi ɗin o woɗaaki. Lorraaji makko ɗin hakkunde makko e jamaa on, o waawaali jogitaade lorraaji makko ɗin. No hande wondirde non, tamo wo ño'a goɗɗo. Ko satti wo. Laaɗo maaki, "La yadkhulul jannata nammamun." Ño'oowo waddira yimɓe, egga yimɓe, kaari no wi'i ma huunde kaari, sa anndu kaari ko jogani, ka jogi ma, sa anndu kaari no wa amma. Laaɗo maaki, "Oo ɗo naatata aljanna." Teddungal meɗen. Go'o. Ɗiɗi, wota mo fena e hoore goɗɗo. Laaɗo maaki, ko woni fenugol e hoore goɗɗo, ko woni fenaande, ma afwani, ko woni ñoore, ko a wowlugol siɗɗo ma ella mo o wondi, wowlaa ɗum ɓaawo makko, kono tawa si himo ɗon, so nanii ɗum o seytinay. Taw si en daɗii. Kara han, waqtu o nangi en. Idan, a wowlugol siɗɗo ma ella mo o wondi. Ani ñiiƴe makko ɗen no iwi. Ko molfo. Sa yi on no jala. Molfo. Ani kay maɗɗi ɗo, ndobo tiga. Ko goonga ma. Kono ya félicité mo ɗon o yiɗa wowleede. Gooto yiɗa wowleede e ella mo o wondi yeeso makko. Accugol haa ɓaawo makko non wowla on ella. Laaɗo maaki ko ɗum woni ñoore. Amma si tawi ko ko o wonda wowluɗa e ɓaawo makko, laaɗo maaki faqad bahattahu, haray a feni, a fefindike e hoore makko. Ɗe ɗenɗe meɗen jogoɗen ɗe. Idan ta en ño'u, ta en fenu, ta en waddindir, ta en ɓelindir. Itten konnaagu e haasidaaku e ngañaneendi ka ɓerɗe meɗen. Yo taw si a yi'i siɗɗo ma no heɓi goɗɗum moƴƴere, tawa aɗa welti. Hiɗa wewli. No wayi wa si ko an heɓi. Sabuna an tun ko a fus. Ko yimɓe siɓɓe ma ɓen waɗu ma goɗɗum. Ay, an tun si a waalike jooni a maayi, a surrata hoore ma, a lorta hoore ma, a watta hoore ma e huunde. Idan, yiɗindiren, yiɗindiranen ka ɓerɗe meɗen, itten kala konnaagu e haasidaaku, kala ko wonno hakkunde men, ƴetten ɗo décision, wona ko metti fii. Gooto kala no wa ƴettugol ɗo annuye non, hakkunde e kaari hari goɗɗum no nder ton. Kono hannde Allah, mi ƴettanii ma aadi, ɗum ɗon won mi itti fes, ko o bonnoomi ko mi yaafike mo, ko mi yaafori mo ko fii an kadi a yaafoɗan bakkatuuji an ɗin. Wallahi Allah yaafoto mo few. Ko ɗum waɗi goɗɗo goo ñande goo no nge sakkitorde. Subaka juula, Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, ko hombo waɗi sadaka hannde? Emba goɗɗo waɗi sadaka hannde ko tiiɗi. O ɓe miijiti inni, "Ha, min de mi annditaa mi waɗi sadaka e huunde." Tun goɗɗo inni, "A, min fewndo ko mi waaloto, mi innuno Allah, kala tooñunooɗo lan, kala yennunooɗo lan, kala ño'unooɗo lan, Kala wannoɗo lan goɗɗum fop mi okkiri on tigi, mi yaafori mo sabu ma. Nelaaɗo maaki ko an tigi. Ko an tigi, Allah kadi yaafike ma kala ko wannoɗaa. Awa ƴette, ko ɗum ko ekkitetee ɗum. Ƴetten ɓorde hannde, wota en maran siɗɗo meɗen ngayngu e konnaagu ka ɓerɗe meɗen. Alaa non mo faljata. So falji, yahu ka makko, inna mo, "Kaari, a waɗi huunde kaari. Lislaam nani yamiri. Nani mi sikkirno hakkunde meɗen. Mi torike ma accu ɗum moƴƴa. Moƴƴanaa ma, moƴƴanaa lan. Moƴƴanaa diina men kan. A bonnay diina ma kan woni." Ndaari si en waaway ɗi wonkiiji men, eltay wonkiiji men haa waɗen ɗum. Wallahi, ɗen waawi. En wakkilike ɗo, ɗen janngi, woɓɓe no wolay ɗo espagnol, si ɓe wowli a sikkay ko a taway tun ko ɓaleejo, kono a taway tigi tigi ɗenngal ngal, ngal woniino espagnol few. En waawi Dutch, en waawi français, en waawi Chine, en anndi naata yalta ko honno ɗum ɗa ittirte, ɗum ɗa heɓo, en anndi piiji ɗin fof. No fof ko ekkitagol ka, en finaan tawde eɗen waawi. Ɗi laayi moɗon nanduri ɗo, hay so harna GPS, ɗum tournay ɗo, ɗanngeɗa, ƴawaɗa, cipporoyaɗa, elɗuman, e sikkude si mo joni nan ɗo joni oto, pellet lan waawi doginde oto, kono o inni nan joni mi hooto ɗo ka mi loosi ɗon. No waawi wonde balɗe tati ɗo hara mi toyaali ka. Kono ɗum ɓay mi ekkitaaki ɗo. Si mi ekkitike ɗo jooni e lewru lebbi ɗiɗi min kadi haray mi waawi. No ekkitorɗen ɗi piiji non adunaaji meɗen haa no aduna men on feewira. Ekkitoren non kadi no moƴƴiniren hakkunde meɗen fii no laakara men on feewira. Wallahi si en weldi, en yiɗindiri, en faamondiri, en nafindiri. Ko piiji buy ko wonno hakkunde men e Allah, Allah yaafoto en goy. Ƴetten mo bee ƴettu aadi hakkunde mum tun e wonki mum kin. Si Allahu jaɓi, julɓe ɓe mi wondi ɗo ɓe, kala julɗo ka woni, ko mi jogantoo mo ko giggol. Ko ɗum goɗɗo arno ño'i goɗɗo yeeso neɗɗo moƴƴo, o inni kaari ko ni wayi. On, mo waɗi ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo, mo waɗi ɗum ɗo. O inni mo, "Hal ghazawta Rum?" O inni, "La." "Hal ghazawta al Furs?" "La." "Hal ghazawta al Aqbat?" "La." "Hal ghazawta al Qayasira?" "La." O inni, "Subhanallah. Salimat minka Rumu wal Fursu wal Qayasira wal Aqbat wa lam yaslam minka akhuka al Muslim. Amruka ajab." Goɗɗo ari no wowla ellaaji goɗɗo e yeeso goɗɗo. Kaari ko ni wayi, ɓe, on no mawnintinni, on no sikka ko ɓuri mum alaa, on no waɗini, no wattitiri ni, on ko ni wayi, ko ni wayi. O yawi mo enen. Farisiyankooɓe ɓen a yahi a haɓoyi ɓe, on yo Ruumiyankooɓe ɓen on haɓoyi, o linti heeferɓe ɓen fof. Ɓen fof a yahi on gerdi on piiri, o inno, o yi ɓee ɗo fof daɗiima, musiɗɗo ma julɗo kan daɗataama. Ka ɓen kan alaa ellaaji, hay wowla awa ellaaji ɓen ɗi. Ekkitoɗen, etoɗen, wowten hoore men. Annden aljanna, wallahi, ko naɓata goɗɗo aljanna ko waɗugol waɗeteeɗi ɗin, woɗo woɗeteeɗi ɗin. Sa waɗi waɗeteeɗi ɗin, a woɗaaki woɗeteeɗi ɗin, wallahi, woɗeteeɗi ɗin ñaamay ɗi waɗɗaa ɗin. Haala alaa ɗon. Nabi sallallahu alaihi wasallam sifanike en ko muflis yawmal qiyama. Ko aroyowo yawmal qiyama no jogii baraaji dolle dolle. Kono imo tooñi yimɓe buy. Imo feni e hoore oɗa, imo ño'i oɗa, imo janfi oɗa, imo détourni oɗa, mo waɗi oɗa mikmak, mo fali oɗa, imo falti oɗa, imo waɗi ni, mo wattiri ni. Ɓen non fof ara, ɓe daro, mo bee jonne haqqe muɗum, embere haqqe muɗum ka baraaji oya. Haa baraaji ɗi lanna, tawa ɓe jogani ɓe lannaali. Malaika ɓen inna, "Ha, baraaji ɗi lanni dey, kono non ɓe o jogani ɓe lannaali haa jooni." Allah inna, "Ƴette bakkatuuji ɓe o jogani ɓen, embere haqqeeji ɗin, watton e hoore makko, windon kaason siiñon, ko o naɓeteeɗo ka yiite, bugoyee ton." O bugee ka yiite. Himo juuluno, himo hooruno, himo hajjuno, himo zakkuno, himo jannguno Qur'aana, mo wanno ɗum, mo wanno ɗum, ko ɗum fof haɗaali mo naatoygol yiite, sabu anngal jogagol tere mum ɗen, sabu anngal wowtugol hoore muɗum, hara waɗaali woɗaaji ɗin. En torike Allah yo Allahu arsuku en waawugol waɗugol waɗeteeɗi ɗin e woɗagol woɗeteeɗi ɗin. On yaafoto si tawi faljere no e nder yewtere nden ko immorde e am min, wonaa Allah falji, Allah faljata. Si tawi no woodi ton ko woni goonga ko fanɗi o, ko fanɗi haray ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi e an, on yaafotoran haray. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o yaafo bakkatuuji men ɗin.